on calminama on juwama yeeɓiyankoɓe Pindi Média ha tengte yewtere men wiyetede paamen pamminan dendagal heeɗiyanke radio ngo e ayawa ngo e jeeɓowo ngo moni kala eɗen mbi ɗum oɗon jalloɗon jafoɗon gaccaki e nder nde ɗo julde taski ɓennude ko Allah hewde famɗude yo Allah lamɗo jaɓanen ko tata fegita ko yo yaafo en o momtanen ɗum yo Allah hokken balɗe juɗɗe battande moƴƴe cellal duumigal arsuko jaaƴo nafowo mo wona leptowo paamodiral hakkude men e ɓesguji men e wondi men e yaadi men yo Allah addu jaam e nder aduna o pop ha tengte Afrique ha tengte leyɗele men ɗeɗo ha tengti e leyɗele mbaɗɗen kewol ha tengte ndiɗo leydi hande ɗen jaada e baba Mouhamed Ndim o wayama yiye ɗo ko jultoynoɗo hande noon addi ko comci ko wiyete ko comci ruggo tondide combat mata ko noon mbawɗen wiide haade ba makko goɗɗo kañum kam noon jogui wedere mum taccinan Nouakchott wiide bandiraɓe Nouakchott naɓe jaama mawɗo fedde ɓamtore Pulaar jaama ma en gartu hen yewtere heeride o bisminama en o bismi yoga e bandiraɓe dilloɓe e leñol ngol en dañani yaade en jarnimama kono en jeehi saabu lewral communication yeehi toon so goto tan yeehi lomtima foof en sababude noon ko wiyete wona goto yeehi yaaɓeɓe jooɗiɓe kala jahani ko dillanoɓe Pulaar noon mawɗo mo kewɗen jooɗaɗo ɗo ne yaha tan no duga ina falfalna ko toon heedi baba assalamu aleykum mi hokkima konngol calmina waaleykum salam wa rahmatullah ko ardi foof mawɗo Abou mi salmini mi juurima min noon mi jultoyani mi yahano Fouta noon de e ala min ganda min jaani min nananima tan mi yima komi jultoyde nde ko Thiès min ganda kam laaɓa an tan laɓinta aɗa andi mbiɗa comcam ɗi ko comci mbato ko comci wolde comci ruggo aɗan e ruggo aɗa andi balɗe fof kam gonmi ko ruggo to hôpital principal ko ɗum waɗi mataw yo Allah addu jaam duumiɗo ɗum waɗi mataw en jultoyani yo Allah addu jaam en juuloyi noon Thiès to cuuɗi men to ganduɗa ko tani men ko toon jeeya yettere Allah no mbiɗa ni en mbaɗi bandiraɓe fof julmo wuuri ha ɓuuri tengtude kadi ɓen ɓe ganduɗa ko yiɗɓe ɓe ganduɗa ko Pindi Média ɓen ɓe ganduɗa kala ko waɗa ɗo jamma e ñalawma na jeeɓa ɗum na jokka kadi jewte ne mbaɗa encouragé yimɓeɓe wadde ɗumen soutenir to banggue message uji to banggue duwuji ko ɓuuri ko welde so tawi aɗa yeeɓa émission ji ɗi to banggue commentaire uji ɗi aɗa tawa toon satisfaction moɓe joguino to banggue duwanade ni yimɓeɓe weltade ko watte ɗo ko ɗum kadi ko yettere Allah no fewi yideɓe yo Allah hokku en wattude ndi o saaha mbo wuuri tawi ɗen ɓeyden ustaki ne Allah ɓamtata ɓe ɓamta galle o kadi ñanden e haala ma to banggue wonande ɓen ɓe ganduɗa ko jeeyaɓe e leñol ngol ɓe ganduɗa hande ko kañumen potno darade sangde Pindi dari walli ɗumen walli leñol ngol to banggue ɓamtare kono walliɓe kadi kamɓe politicien ji ɗi haaɓe goni ɓe dutti ɓe mbaɗi ɗo ko yiyete ko kaɓorgal bandiraɓe kolli hen vraiment metti mumen e jogui e ɓen ɓe ganduɗa ko gueɗe baɗe noon ɗum noon ko hollude yimɓeɓe vraiment ne mbaɗi ɗo ɓerɗe mumen yidde gallo e yidde kadi ɓamtare gallo yideɓe kamɓene ɓe jarama mawɗo Abou a jarama art kam ni hawni andi fulanoɓe ɗo dugnoɓe ɗo gari ɗo joni ɗo no boniri ni no galle o wayi ni arnoɓe guddiɓe dukiɓe comme tan ka min nanggaɓe nanggamo nde ha ɓoyde no hawni waylo wayliti tan Pastef naɓe ƴetti jomum kuli jabade dikka kuli jabade mbaggu sompa kuli jabade neɗɗo no suusi bandum tan mataw ko suusi bandum kono yo Allah hokku en ɓerɗe e to banggue leñol ngol kala emen mo wallani bandum ne hoto bonnan ɗum saabu sa walli bande ko hoorema balluɗa sa bonnani bande ko hoorema bonnanɗa noon ñamlirani ni ayi iwi ha laaɓi fonno fonno miijede min tawi waɗi kalda e neɗɗo wiya ko min tawi waɗi jinmi wiide ko woppu kaari e kaari liggoto ɗen teɓe mbiyatami ɓe ko fulɓe an ka pullo mi waɗanma naggam mbimi nden wadde so goɗɗo waɗni kam mi woppuma goɗɗo kadi waɗanami woppuma ay woni kalɗa joni ko ay arti ha e hakkude meɗen waɗɓe ɓe e wannoɓe foof keedi banggue jooɗima ɓe gona ɓen ɓe darima no mbaɗa ko beela te won hen hande cuusa haalde e dande wotere haɗa andi Pindi nan waɗa ko foti ko eyyi Allah ko moƴƴo so haqqille miijota ko feɗɗitta ko neɗɗo yurnata ko honta ko ɓen kadi en pelani ɓe juum tan sa wallani bande sa jinganani bande to jinggu ɗum a jarama garten ga henna toɓɓeɗe no keewi kono noon hande garten ɓurten yañade ko menda ko dewgal lumbungal maayo walla ko dewgal ngal ganduɗa oɗo saha joni koko daaƴa hakkunde Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɗum ko caggal nde ko waɗanno ko waɗi ha
laamu kesudana ko laamu kesudana ko baba ko heewi nane nder hen Sonko nana mooɓa yimɓe mum to banggue doole na haɗa yimɓe natoyde Diomaye e yimɓe mum nana pooɗe yimɓe yo naat ngam mbawa wonde hen wonɓe gonani e Pastef gonani e Diomaye gonani e Sonko ko gandal mumen jogui ko liggey mumen jogui ko landaji men jogui ɓe nana e hakkude ne gonde ganuma ɓe nana cotte ne jalta ɓe nana potte ne naata ɗo ko yiyande wonde ko wona ɗum ko ma en garte dow ɗum holko jogoy wonande gartam to banggue ko wiyete ko hono deejre to banggue golle to banggue sécurité gonka gonaka e joni o holko foti wonde dande mo ganduɗa ko kañum woni gardinaɗo jagorɗo ɗe caggal nde o tawi ko duuɓi ɗiɗi ina dari walla no rutti caggal kono yahani yeeso ɗon ko yiyande ma ara hen ko wona ɗum ko to banggue golle holko poti huccande joni o ɓe momtana Sénégal naaɓe gondi eɓe gona Sénégal naaɓe saabu wonɓe Sénégal naaɓe liggodirta wonɓe guurdi kañanne koye leydi hen jeeya to banggue commerce leyɗele mbaɗɗen kewle leyɗele goɗɗe ko hen payno golle ɗe fof ko dartiɗo Al Amin Lo jikke faa koye makko oto Allah sowni jikke o ko wona ɗum ko ɗum fof e wade noon fawade e ɗeɗo golle ɗe ganduɗa ko golle juɓɓudi sababu woni caɗele guurade godade leydi ndi dartugol golle banggue chômage haareji ɗi e coggol ngol e ƴettoje ɗe hol darde caggal nde ɓe certi hande o walla soɓe certani mone mabɓe foof yeehi banggue muɗum hol darde opposition foti jogade hen ko wona ɗum noon mi yettat Ibrahima Hamidou Déme mo ganduɗa ko lande éthique gonɗo to Thiès to mbiɗa to kanko wonno koɗo men ñande talata nde e lewgal communication caggal nde an juuloyɗa Thiès pa o juuloy Wocci ko kanko bismiɗo ñande hen o haalni en hol lande makko e hol darde makko juge Ibrahima Hamidou Déme mo mbumba walla cubalel law o jaama ko wona ɗum ko jetti Yaya Sako mo Dungo Alpha tagal timmugal ɗum ko caggal nde Abdoulaye Wade maître Abdoulaye Wade mawnana duuɓi temedere tawi Allah walli ɗum no wuuri ina selli en jii Yaya Sako e wonnode suka koye disne makko jeeya suka tokoso mo noddata mo yewtita mo haaldata on kadi ari ñande hen waɗi hen gollal muɗum en jettiɓe en jarnimamaɓe Djiby Dieng jogui caméra o haade men woɗɗoyde eɗen Lamadou Waw kanko Djiby Dieng e bandiraɓe Kanel naɓe foof e damga e genaɓe foof saabu jaltugol aduna ɓe noɗo Amadou Thierno Samba to banggue iwdi ko Kanel naajo jignaɓe mum walla jibina ko France kono goltono ko Espagne toon Hawrala Diallo eɗen mbiya yo Allah yomomo yaafoma harnamo aljanna Djiby Dieng e bandiraɓe Kanel naɓe foof Hawa Diagnane e kala bandiraɗo Kanel naajo e goltoɓe piindi e neldi Luwaw o mo ganduɗa kañum woni Djiby Dieng ko noon kadi mbiyeten Mamadou Samba Niass gollatno ɗo gollowo ɗo o yano ko Makka o arti eɗen mbiya yo Allah waɗa hajjo jaɓadu kanko e Mamadou Soma en e bandiraɓe hewɓe ɓe ganduɗen Alaji Demba Hammel Sy e yaadiɓe mum kawral men ɓe jeehe jaam ɓe garte jaam ɓe tawti ene jaam yo Allah ɓooni jaam o noon no wayno ko hande ni woni ñalawma Mamadou Samba Niass o bandiraɓe ɓe ma jaa toon Baba Halka juuti to banggue laamu mi haali joni toɓɓere adande ko jiita hen eyyi mawɗo Abou ko ardi foof ko yettude Allah no mbiɗa ni gouvernement kesso dañama taw en joguinomo kulkuli kam seeɗa wonandi ɓe jooɗima balɗe 12 tawi leydi ndi ala gouvernement guila nde Bassirou Diomaye toɗɗi omo ganduɗa ko Al Amin Lo yo won mawɗo jagorɗo leydi Sénégal ɓe jooɗima balɗe 12 ɓe dañani ɓe mbaɗani publié ko yiyete ko liste ɓe ganduɗa ko kañumen goni jagorɗe jogorɓe tambade kala ko fatuno e golle leydi ndi e ko way noon hayso tawi Ousmane Sonko kam kañum yima taw ko ñamma ndeɓe mbaɗi publié ɗerewol doggol kamɓe jagorɗe ɗeɓe ha waktuji 19 kihiɗe 19 heures ɓe gonno ko yiilade wonɓe ministre uji mi mataw nden kamɓe mataw ɓe noddanima alamu fof moɓe noddani mi anda noon somi noddima annene ƴewde so tawi min mi noddi kam wonɗo men paamodira settan kono paamodirani mawɗo Abou ne mi yejjiti noddude ɗum mi ƴeewa so tawi ɓe kolkisahi gueɗe mum beele no foti wonde ministre eyo ko wiyano waɗe hande e janggo Abou Sy ko jaaho Hammi Amadou Ly ɗe jaakoy ko jaaɗo kanko yeehi ko ardi yontere dogde ha ɗum no tawde mo leydi he o hul gonga ewa ko adi fof min kam koto banggue composition gouvernement o
ko gouvernement mo ene waɗi yimɓe waɗɓe fayide surtout to banggue ɓe ganduɗa ko gollotoɓe ko même haralleɓe des technocrates par ce que so tawi a ƴeewi ko adi foof kam mi waɗa rendre un vibrant hommage yettude e jarnude omo ganduɗa ko Mabouba Diagne mo ganduɗa kañum wonno ministre de l'élevage et de la souveraineté alimentaire et de l'élevage aywa ko neɗɗo mo ganduɗa momin jokkodirno no feewi balluɗo min kadi no feewi hayso tawi to banggue gaynaka ka ene yawi golle makko ɗe ganduɗa ko to banggue sengo gaynaka ka on yawni no feewi no feewi no feewi hande lomtiɗo mo Cheikh Oumar Ba ko neɗɗo mo ganduɗa ko aduna foof ne heftini darde mum mo ganduɗa ko Cheikh Oumar Ba mo IPAR woni initiative de prospection pour le développement rural wonande ɓamtare hay leƴƴande ko fatuno e ɓamtare dowri ndi yimɓe ko woni kanko wonno conseiller ministre conseiller mo président Bassirou Diomaye Faye kala ko fatuno e ɓamtare dowri e ko way noon yimɓe ɓe foof ene gonɗini darde makko e katantagal makko e gandal makko ngal o jogui fewde ɓamtare dowdi holno peeje ɗe laamuji men mbaɗata beele dowri ndi wawa yaltude caɗele beele kadi wona e gonangal moƴƴal to banggue haarunduru to banggue sa ƴeewi ko wayno baɗo no Boubacar Camara so Allah yimɓe fof ene gandi kañumne ko neɗɗo katante no fewi hayso tawi mboɗo ɗefi yawde poste mbo o totta o fonno ko yaade kala ko fatunoyde banggue faggudu économie enen gandi o wonino directeur général mo douane en jii vraiment golle ɗe o waɗi ɗe kankone sa ƴeewi ko wayno Mokhtar Cissé ministre de l'intérieur ko poste mo ganduɗa hande en mbawi wiide kanko président Bassirou Diomaye o hepti ko yete ko les ministres souverains wonande ɗin postoji ko wayno sa ƴeewi affaires étrangères ministère de l'intérieur de la justice ɗum ɗo foof ko ministre des finances et du budget hande garti e makko kadi tottaɓe ɗum ɓe ko vraiment ko hatanteɓe ko yimɓe ɓe ganduɗa eɗen cikki so tawi stabilité deƴal ngal ne jokki hakkude kanko président Ousmane Bassirou Diomaye e Ousmane Sonko mi yaani maɓe mbat ko ganduɗa ko mawni kono noon maɓe mbat atténuer maɓe ustu kam seeɗa e caɗele ɗe ganduɗa hande yimɓeɓe nana guura ɗum foof noon kadi fawi ko e kanko mawɗo jagorɗo Mouhamadou Al Amin Low o wawa ha joni jogade golle ɗe fof ko mbawten ɗo haalde ko noon ko kalis ko ɓe mbiyata ko faggude leydi ndi alay saago haalis wawa nadde beele jalten e ɗo caɗele somi faami namdal ma ngal kay mawɗo Abou a jarama mboɗo jogui namdal mi namdal tan kono ngal jabote ko sakket a mantima Mabouba Diagne bolle moɗon a yetti amadigal émission amen hanki o duyima yo Allah nawmo fonnoyede ko ɓooyi te an e Amadou on liggodire onon fof liggodo e Mabouba Amadou ina aybina an aɗa manta mi andano gurɗo eyyi bon mi mboɗo sikki mi jaabima hen nane mi yi wonde so Allah won golle ɗe o waɗi heddi yimɓeɓe eɗen mbawi famde kadi ene jeeya hande aɗa andi Mabouba kañum wona neɗɗo mo ganduɗa ko garɗo e parti Pastef Mabouba ko technocrate mo ganduɗa addi ɗum ko Bassirou Diomaye kanko ko caggal nde ɓe jii golle makko tan ɓe gaddimo c'est vrai min hooram mi haali ɗum mawɗo Amadou kadi baba Amadou Dikal mboɗo tawta ɗum e yiyande mum ko gonga à un certain moment a yiyat kamɓe beele ala projet mo ɓe jogui fewde e gaynaka dowri ka walla beele ɓe jiiɗa haɓade mumtude ha laaɓa gaynaka dowri ka yidde sawo walla addude ko yiyete ko élevage moderne e ko way noon ene moƴƴi kono kadi alay saago ɓe paama gaynaka sawo ka wona sara e leydi ndi finde mum oɗo tabaski mo ummiɗen ɗo en yi impact mo waɗi o waɗi ɗum ko fodde nde ɓe ponno tottude aynaɓe ɓe tottani ɗum o ɓuuri noon kanko sa ƴeewi wona kanko walla mbiyaten ko laamuji men e ley sa ƴeewi hayso banggue sa ƴeewi poste o wonande yiide ministre de l' agriculture de la souveraineté alimentaire et de l' élevage ari ko fate e guura e jogade gaynaka e koɗe gueɗe mbaɗe noon élevage o cikkata ɓe gaddi tan ko catal tan ne jokki e ministére o coopérative uji e ko way noon en ministére foti tan waɗede doté ministre de l' élevage foti waɗede ko doté ministére mum tan banggue vraiment o wawa tottede gueɗal mum ha timma sibo gaynaka wona sara e leydi Sénégal manquemaji kewɗi mbaɗi ko gonga waɗi des progrès seeɗo etima kono manquemaji ɗi ɓuuri hewde kono noon
so Allah ko neɗɗo mo ganduɗa ko katante no fewi joginoɗo kadi vraiment des perspectives wonande kuccande badɗo fayida to banggue ndemaka e gaynaka leydi Sénégal. Mamoudou Diagne koye mum gonɗen. Mamoudou Diagne haali joni ko fannu yanke ko fate kalis no banqueji ko fate ndema caggal leydi no way to anda ndema leydi meɗen kono ko garta men namdal kono mbiɗa ni ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye mbiɗa addimo joni Bassirou Diomaye Diakhar Faye nodditinomo e nguɗo laamu o jaɓani yaade beele saabi ɗum ko Bassirou gadnaɗomoɓe noon ko liggodirde walla ko Ousmane Sonko ɓe wawdirde walla ko hulde yaade. Ewa min mboɗo yakori ko ene jeeya ko ɓe ne wawi taw ɓe noddirtimo walla ɓe noddiranimo woto o noddama o ara kono eɗen gandi won contentieux mo ganduɗa omo jogui ɗum mo jogui des dossiers eɗen gandi o waɗanoma épinglé ko ɓooyani wonande to banggue ko abbi e 2 milliards e ko fawi to banggue million mo tuuma ɗum caɗele caggal nde o ɓe mbaɗi signature uji wonande ɓe jamiri wonande coopérative uji jobdi ndi ndi ganduɗa ko kanko waɗi signature coopérative agricole kamɓe e LBA woni banque agricole donc caɗele nan ɗon ɗum ko dossier gonɗo ɗon Gulɗo Diaw mo ganduɗa en ganda ɗo ɗum jogori huccude taw ko wona ɗum ko hakkude makko e Intermak eɗen gandi ɗon kadi dossier nan ɗon ɗum ɗo foof ene jeeya ko ganduɗa banque agricole ɗum ɗo foof ko caɗele ɗe ganduɗa laaɓani taw so tawi ko wayni heewi waɗi hay so tawi kam ɗum ɓurani wadde e Afrique to banggue won leyɗele so tawi ko wayni waɗi an ministre o a ɓorot wonde jagorgal ma mbaɗa démissionné jaaha ha lawƴa ɓandu ma ha yimɓeɓe ganda ɗum ɗo ko tumirɗa ko an waɗi ɗum walla a waɗani heddini ɗum hewan ɗo e Afrique nde tawno yimɓe men ko yiɗɓe laamuje ko way noon kono min mboɗo gonɗini walla to banggue wonande miijom ɗum ɗo ene jeeya ko ganduɗa hande waɗanimo reconduire e kadi accointance makko hakkude makko e Ousmane Sonko hay so tawi Ousmane Sonko e jaltal mum holliti wonande ɓen ɓe ganduɗa ko noddiraɓe ne wawa famde baɗo no kanko Mabouba ko technocrate tan garɗo peut être leydi Sénégal ne joguino e mum yakar ɗum ne wawno waddemo ɗon kono holko waɗi o noddamo arani min mboɗo gonɗini ɗiɗo dosuji ene jeeya e ko haɗimo ƴettidde jagorgal ngal mawɗo Abou joni beele so yaltina haɗamo rewidede janggo ala ɗum haɗata heddi ɓeydini ko wadde ɗum facilité hay so tawi eɗen gandi Ousmane Sonko ko kañum jooɗi toon to assemblée nationale à tout moment projet ne wawi nawede toon to assemblée nationale ƴeewe so tawi beele ɓe o ñawete walla ala fo e wadde noon en paadi ko yiyete ko ñawoji leydi men beele haalde e dossier makko e ɓen ɓe ganduɗa ko Intermak e on dossier mo waɗa épingle Makhtar Cissé haali joni ko kañum halfina nder leydi ndi kanko yuɓɓino toɓɓe ɓennude ɗe ha Pastef wawi laamade beele ko ɗum ɓe cuɓoyimo walla ala ɓe cuɓoyimo kono Boubacar Camara ni kankone o wonino gardiɗo ko fiyete ko douane woni inspecteur général d'état beele oɗo koye tamande mabɓe jeeyata banggue dawgol walla ala o ko bellitiɗo ɓe ƴetti ɗum noon ko gandal mum e nunɗal muɗum eyyi ɓe ƴettiri Mokhtar Cissé koye nunɗal mum sibo haali ɗo e sumgoji en 2024 ko kanko joguino kala ko fatuno e organisation e ko way noon leydi ndi foof kam société civile o e ɓen ɓe ganduɗa ko ƴewotoɓe to kala ko fatuno e juɓɓudi sumgoji to banggue union européenne e ko way noon kamɓe foof ɓe kolliti to banggue wonande koɓe mbiyata ko élection ji baɗɗi transparent dewɗi lawol tawi haydara mankani ɗum ko caggal nde o arti ɗum ko wona ɗum ko kadi almudagal makko sibbo eɗen gandi leydi Sénégal ha ɓuuri tengtude jagorgal kalfinagal e gueɗe nderderiji leydi ndi ana jokkodira ne jogui catal hakkude mum e galleji diine ɗi donc ɗum ɗon so tawi en ƴeewi hayso to banggue organisation ko wayno Daka Medina Gounass so tawi ene waɗa ko wayno ko ganduɗa ko Maggal Touba ko wayno gammu toon to Tiwawon dendagal ken galleji diine ɗi ene juɓɓina ene waɗa koɓe mbiyata ko CRD te CRD yuɓɓinta ɗum ko ministre de l'intérieur ko kalum jogui ko fati kala ko fatuno e juɓɓudi e sécurité publique e ko way noon ko kañum yuɓɓinta ɗum ɗum ɗonne kadi ko neɗɗo mo ganduɗa omo teska almudagal makko wattorde galleji diine ɗi vraiment ɗum ɗon kadi ene jeeya hen wadde ko neɗɗo mo ganduɗa ko vraiment yimɓe foof gonɗini gandal mum e nde woni nde ministre de l'intérieur waɗi hen golle payodinde yimɓe foof gandi nde tawno hen saji yimɓe ne mbiya
ministre de l'intérieur fota wonde neɗɗo mo ganduɗa ko goriɗo sibu o mo ganduɗa ko Bamba Cissé nde o ari en ji oɗo loi mbo wanno porté à l'Assemblée nationale wonande loi L29 et L30 won haala ko haali ko haala ko ganduɗa ha joni omo jalde ɗum yiide wonande min komi neɗɗo jiɗɗo Ousmane Sonko kono noon ɗum ɗo findirani oɗo projet fo e wade noon yimɓeɓe hannde jirata noon so tawi an ka ministre de l'intérieur gonanɗa ko ɓesguji leydi Sénégal foof so tawi yiide wonande oɗo loi elle yimɓeɓe ne tuumu ko won neɗɗo tan elle ko intérêt neɗɗo goto waɗi visé tan ko Ousmane Sonko a haalti kan haala donc ɗum waɗi yimɓeɓe ne mbiya hen sahaji ministre de l'intérieur et de la sécurité publique foti wonde ko neɗɗo mo ganduɗa ko baɗɗo indépendant ko neɗɗo mo ganduɗa ko baɗo stabilisé kala ko fatuno e hakkude ɓen ɓe ganduɗa ko gouvernement o walla joɗiɓe e laamu ngu kañum e opposition société civile o taw hay nokku ana wonanani gononɗa tan ko golle ma e wadde no foti wonirde ni ɗum waɗi yimɓe ne jogui yakari kanko Mouhamadou Mokhtar Cissé caggal noon nde o waɗi kadi golle ɗe ganduɗa yimɓe fof ene gandi ko neɗɗo mo ganduɗa ko jogini ɗum gandal jogini ɗum katantagal gardinɗo ko yete intérêt leydi ndi ko mbiyata ko l'intérêt supérieur de la nation mawɗo Abou jama hadmen yettade Bamba Cissé e Moussa Sarr beele ko joptigo hakkude ardiɓe landaji namdal tokosal tan a haali joni mo ganduɗa kañum woni hono mboɗo musidɗo kalfinaɗo nder leydi ndi joni oɗo saaha joni o wonani hay lande goto tan mbiyoɗa on ɓatti galleji woni toleji hay so tawi on ɓattino Macky Sall en ganda noon kam ha joni kono kam hay nde o wondi e Macky Sall nde haɗani waɗi golle makko makko nomnomo nde o ummi woni inspecteur général d'état o wiyete ɗon o nawa douane gartan tan ko a wi joni galleji diine ɗi wona tan diine l'islam Sénégal ko leydi mbiyetendi potal to banggue diineji neɗɗo wawi wasde ɓattade dawgol yankoɓe kono ɓatto won galleji diineji ɗi joni jiya baɗo no Thial Mama Niass walla Seylam Siley Ndiaye kala nde hunde waɗi tan neɗɗo waɗi ko boni wiya o ko almudo men kañum kadi nanna gueɗe mumen e nder golle he mbeɗa ɗum telɓintaɓe hen sahaji manam wawnede sa jokkima e galle eyyi ɗum kam galle Issa yankoɓe walla galle Mouhamed e galle walla mo wonani hay nokku goto beele saaha watta wooda jaggaɗo waɗa ko waɗani wadde wadda ñaama ko fotani ñamde jooɗo ha heɓa téléphone wonde o ko almudo koye galle he jeeya walla o ko cukalel meɗen eyyi ɗum kam so tawi hen kaldat gonga Bababou ɗum kam ala kulli haalin nana e leydi ndi heddi noon ko feeña ha yalta boowal yimɓeɓe waɓe mon ɓe ganduɗa ko leƴƴiyankoɓe c'est des analystes politiques ko ƴeewoɓe ganda ko ni yaari walla yimɓe fof ne gandi ɗum hande composition gouvernement oɗo baɗɗo walla ko kala lamɗo ɗo e Sénégal kala lamɗo garo gueɗe ɗum ɗo fof aɗa wattora to banggue diineji ɗi a haali joni diine men e diine Issa yankoɓe ma wattor kadi galleji diine ɗi ɗum hay to banggue composition gouvernement e hoore mum wadde nomgol kamɓe jagorɗe ɗe sa ƴeewi galleji diine ɗi leydi ndi no lelori ni to banggue pinne ɗe e aadaji ɗi eko way noon ene waɗi ko yiyete ko des dividendes wonande to banggue kamɓe suɓateɓe ɗum kam ala kulli haalin kaalen mbasen haalde ko hunde wonde heddi noon ko hen sahaji dossier ji ene gooda kamɓe lamɓe ɓe ko gonga kamɓe seremɓe men ɓe walla galleji diine mawɗi ɗi eɓe nanna hen juuɗe mabɓe Issa yankoɓe seremɓe men halifaɓe men tedduɓe ɓe nde tawno en kaali wonande kamɓene eɓe jogui gueɗal kadi e leydi ndi sibu noɓe mbiyata ni kamɓe lamɓe ɓe e halifaɓe men diine ɓe c'est des institutions similaires wonande goto mabɓe fof ene jogui poids mo ganduɗa ko tedduɗo e leydi ndi e to banggue leydi ndi no ɗowirte e ko way noon Macky Sall won haala ko haalno yimɓeɓe mataw ha joni hen sahaji eɓe kaala ɗum so tawi caɗele justice mbaɗi mbiya Macky Sall ko kañum yiyata yoga hen e dossier ji ko min waɗi hen folontuguram hay so tawi hen sahaji yimɓeɓe ne bonnita haala ka kono eɗen gandi won ko watno won caɗele mbanno ha kanko président de la république e kala e saaha jiyen ɗin dossier ji gartadeje sibu so tawi ko dossier ji ganduɗa ɗum ɗo ene jogono ene jibina fitina ene adda caɗele pusgu leydi mboɗo sikki wadde an lamɗo ko an tan jogui responsabilité sibu ɓe mbiyata annene aɗa jogui hen responsabilité ma par ce que mbima ko an woni chef suprême dendagal ko fatuno e to banggue sa ƴeewi conseil constitutionnel ko mbiyata ko loi organique loi ordinaire
en président de la république aɗa jeeya e wadde waɗoɓe siégé to banggue conseil supérieur de la magistrature wadde annene aɗa jogui responsabilité mo ganduɗa ko ɗum woni ko ƴettata wadde so tawi caɗele ne mbaɗa e nder leydi an ka mawɗo leydi te janggo e jaam ko an waɗata rendre compte won caɗele ne mbaɗa ene haasi wadde ƴetta hen annen responsabilité ji ma responsabilité noon ne waɗi ɗon de kanu ɗo ndewnata ɗum hande voilà sibo hande ko wayno ko mbiyata ko oɗo article 80 so tawi neɗɗo haali won haala ko ganduɗa ko walla sey fidde ko wayno président de la république noddata ko ministre de l' intérieur walla ministre de la justice on kañum noddata procureur de la république ɓe nanga joomum ɗon kadi ɗum so waɗi artude namdal ma ko noon tan ɓe jarat ɗum waɗi mbiɗen alay saago ɗum ɗon kam wasta wonde mawɗo abou a jarama musidɗo biyeteɗo Aliou Dia jeeya ko Thilogne ko kettoɗo no feewi Aliou Dia jeeya ko Thilogne liggoto ko keɓɗal tere ko SDE wonno ha ko watta seno ko en jettima kanko e Hamidou Kane ko neɗɗo dewdiɗo no feewi omo jarnoma gattata banggue juɓɓudi a wi Bamba Cissé so nden so yimɓe mbi tan Yacine Fall mbiya ko Ousmane Sonko Bamba Cissé ko Ousmane Sonko joni beele maître Moussa Sarr lomtiɗo Bamba Cissé o kamɓe foof ndendi meccal beele kankone ko Momo Diomaye walla kankone ko telɗo e ko ɗum waɗi mbimi nane kanko Bassirou Diomaye o hefti ministére uji baɗɗi souveraine de ministère souveraine ko wayno ministère de l' intérieur ministère de la justice ɗiɗo ene jeeya hen nden sa ƴeewi kanko e Ousmane Sonko nde ɓe jadata nde sa ƴeewi Yacine Fall ko neɗɗo Ousmane Sonko Bamba Cissé ko kañum ni wonno avocat Ousmane Sonko kono o mo ganduɗa ko kay woni hande maître Moussa Sarr ministre de la justice oɗo kankone addimo tan koko addi o mo ganduɗa ko Mamadou Mokhtar Cissé wona jotodiral goɗɗungal hakkude makko e Bassirou ala ko yiidemo wondemo neɗɗo mo ganduɗa kañum ne woni no acteur kaɓantunoɗo kala ko fatuno e caɗele ɗe ganduɗa ko penale pawateɗe ɓesguji leydi Sénégal o daro haaɓe kono yimɓe ne gandirimo kadi wonde baɗannoɗo milité gam haɓade article 80 yimɓe ne gandi ɗum neɗɗo mo ganduɗa ko mbi noon ɗum ɗon ko hunde fonde waɗede supprimé baɗannoɗo milité kadi fenade tan wattende ɓesguji leydi Sénégal an gouvernement o walla an premier ministre walla président de la république a yi opposant mo ganduɗa ko kaalo kala ko fatuno e sey fidde gouvernement no yarate ko way noon a welaka yeeso mum tan yomi addu mi waɗana ɗum colomotif mi soho ɗum ko neɗɗo baɗannoɗo ɗum milité ha noon hande o ari o addira ko wondemo neɗɗo mo ganduɗa ko gardinɗo intérêt leydi ndi kaɓontonoɗo to banggue surtout parquet o vraiment ko neɗɗo baɗannoɗo dénoncé parquet o no waɗirtuno e ko way noon wadde hande o ari ko kanko jogui taltali ɗi eɗen paadi vraiment o wawa ɗum jokkide sibo hande ko kanko woni ministre de la justice eɗen jakori mo waɗ hen des avancées baɗɗi progrès par rapport e ko halfina ko so tawi kay laamu noon so tawi o waylaki 2019 ha 2024 omo taska to banggue dande makko ɓiɗani ko ballowo ñoolaɓe ko nandi hen kono won wiyaɓo ɓurno ɓattade ko parti Pastef o waɗino défendre Ousmane Sonko seeɗa a jarama gattane Yankuba Diémé ko tagal ɗo totta ɗo ko ministre de la ministre des forces armées défense nationale ɓe gandi ko jaggogal timmugal no fewi goho yimɓe ne mbiya ko neɗɗo Ousmane Sonko ɗiɗi holko saabi o ummi o yeehi o jaɓani Bassirou Diomaye Faye wonde nde o wi nde eko nanɗen o yaltinama e gobaji WhatsApp toon to département Bignona kanko woni responsable mabɓe te département Bignona ko département mawɗo e nder Casamance kadi to banggue caɗele ɗeɗo ɓoye wodde to ene jeeya toon par ce que département mo ganduɗa ko kañum woni mo kalɗen joni woni Bignona o commune Oulam Pam e nokkuji goɗɗi mbaɗi noon eɗen gandi kono heewi janguji no fewi beele ɗum ɗo ko peeje to banggue jeeyaɗo e nokku o gandu nokku o so tawi suɓama ma walle to banggue deeje e holko yiya hen yimɓe wiiɓe kamɓe jeeyaɓe e Pastef ɓe Ousmane Sonko haɗi yaade ɓe cali yaade mbaddi missionéɓe e kamɓe jaɓɓe mbi kañan so Diomaye noddi jahat ɓe hol yandema e ɗum saabu kanko ko henɗo jeeya te hande kan haalano yaaje leydi he e min mboɗo sikki mawɗo Abou gueɗe ɗe ko ɗiɗi an mo ganduɗa ka ministre o caggal nde probléme waɗi hakkude Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye kamɓe gouvernement o nde o yandi Ousmane Sonko waɗa limogé
itta wonde mawɗo jagorde eɗen gandi kamɓe fof ɓe jewtidama heddi noon ɗon ko gueɗe ɗiɗi dari ɗon goo a ar so tawi koto banggue politique tan to koɓe mbiyata ko to banggue wonande pacte fidélité wonande hakkude ma e on mo ganduɗa ko kañum wonno leader ma Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye joni noon beele jomum ƴewata ko hakkude mum e Ousmane Sonko ɗum koto banggue politique walla ƴewata ko hakkude ma e daranade leydi ndi wonde gendiyanke leydi noon ko ƴewde o saaha mo gonɗen beele caɗele tan hakkude Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye an ka baɗatnoɗo servir daranade leydi Sénégal poste mo tottireɗa o ko ya wat ɗum servir ƴeewa ko wonani ko intérêt leydi ndi ƴeewa ko woni ko intérêt Ousmane Sonko ɗum ɗon darot holko suɓɓi hen kono noon yimɓe kadi mbaru hen sese kanko Yankoba Diémé o wona tan neɗɗo ɓurɗo ɓattade Ousmane Sonko ala kankon diwan moɓe jeyda ɓe région moɓe jeyda o woni responsable to mais Jirey Kolodine o ministre des sports et de culture o jeeya ko Casamance kolto makko ɗon ñigama hande no fewi ko Casamance najo ko neɗɗo Bassirou Diomaye kanko mo ganduɗa ko Yankoba Diémé woto jejjiten ko neɗɗo mo ganduɗa kanko e Bassirou jaltidi sibu histoire wa ne eɓe kala haynde e jinnaɗo makko sanki kanko Bassirou Diomaye o yeehi ha toon woni toon balɗe ɗiɗi ko toon o waali o tawama wirwirde e ko way noon wadde ko neɗɗo mo ganduɗa sa jeeyi to banggue trajectoire mabɓe ko yimɓe ɓoyduɓe no fewi joni noon beele yimɓe jejjittu ngal ɗon teddugal tan mbiya wonde hande o jeyda koye Ousmane Sonko o foti tan yadude koye Ousmane Sonko ala beele o ardinani ko ɓe mbiyata ko intérêt supérieur wonande leydi ndi d' abord o saaha wona gartam gendidi ko ɓiɗɗo leydi ndi ko ɓiɗɗo gendi on foti liggonade ɗum hay so tawi won question baɗɗo fayida mo kalɗa somorde hen kadi caɗele gonɗe toon to région mo Bignona sibo en jii janguji hay département Bignona hay janguji ɓennuɗi ɗi woɗɗani on banggue so tawi kadi ɗon ne foti ƴewede beele ko neɗɗo ganduɗo toon ɗum waɗi totta surtout ɓen ɓe ganduɗa hande sa ƴeewi to banggue mouvement M23 en jii kanko Bassirou Diomaye won baɗaɗo hen gracier ko ɓooyani woodi hen gaccaɗo woni René Bassène kañum ne accitama ɗum foof e on dossier mbo Boffa Bayot bannoɗo en 2013 voilà donc ɗum ɗo foof ana joua kono noon kadi mboɗo sikki ardinde ko yiyete ko ɓamtare wonande intérêt leydi Sénégal ko ɗum woni ko waɗi ko fayida ko ɗum waɗi mboɗo sikki Déthié Fall nana e poste mum Moustapha Mbaba Guirassy Moustapha Mbaba Guirassy kañum ne yahani omo ganduɗa ko Cheikh Tidiane Dièye jahani te ɓeɗo foof ko yimɓe Ousmane Sonko beele ɓe jeeya koye parti Pastef walla ala fo e wade noon yimɓe fof ene gandi surtout ma baɗo no Déthié Fall nde o ari Tengej nde o haaldanno e caɗele hakkude makko e Barthélémy Dias yiide wonande ministére uji ɗi gona ministre uji ɗi ganduɗa no pota wadde politique kanko so tawi o yi caɗele ko ganduɗa hande so yi Déthié nagganam oɗo ka poɗɗo ɗum naggude walla noddanam oɗo ka poɗɗo ɗum noddude donc ko neɗɗo mo ganduɗa ɓattinoɗomo sibu Déthié kañum ne wonɗo ummino ha ummi toon arti hande naati e bon guilay yeewi askan wi haɓe garti e ko fatuno e o naati o waɗa ministre to banggue e laamu e gouvernement Ousmane Sonko hande haɗani omono continue mi nanani noon ɗon ɗo Ousmane Sonko haali haala makko ganduɗa ko wulka noon no haalde docteur Ibrahima Sy e omo ganduɗa ko baɗono omo ganduɗa ko Moussa Balla Fofana yimɓeɓe ne mbiya ɗon kadi yo yimɓe ndeno minnen mboɗo yiye yimɓe yo teyɗon seeɗa beele wona pion Ousmane Sonko mi suusa toon yiide kono kam mi yeddata taw ko neɗɗo mo nanni nda wonno cokkitoɗo sibo aɗa andi ne joganamo kabuji ne joganamo sibo aɗa gandi politicien ji ɗi koɓe mbaɗata ko jiyeten ko e koɓe mbaɗata ko less ɗum ene serti no fewi fo e wade noon kankone omon ɗon fo e wade noon kadi mbiyami ko yimɓe ɓe ganduɗa ƴeewani to banggue dawrugol ƴeewi ko intérêt wonande leydi ndi hande ɗo gonɗen ɗo beele caɗele hakkude Bassirou Diomaye e Ousmane Sonko kam fof poti accude tan ɓe doto golle mabɓe ɓe goppa leydi ndi ni min mboɗo sikki ko ɗum woni koɓe jii ko ɗum woni koɓe mbaɗata kanko Yankoba Diémé kanko Déthié Fall kanko Ibrahima Sy kanko mo ganduɗa ko Moussa Balla Fofana jafoɗa namdal cekkital tan mbaɗen mum coko cewdal waɗi e dannugol oɗo gouvernement
ɓe mbiyama yo jeehi noddama jeehi ɓe noddama jeehi no goppi ɓeɗo noddaka jahani won wadɓe démissionné beele hande o wadɓe démissionné poste uji mumen mbi kañan jahani nowteyaki Bassirou Diomaye Faye ɓe potano fadde ha ministre uji goɗɗi ngal ndiwaɓe walla ko ba démissionné ko koye gonga e mabɓe beele wadɓe démissionné ɓe ko leydi ndi liggantono walla ko landayɗi liggantono ɓe ganduɗa noddama kañen koye men jahani ɓe beele ko leydi liggantono walla koye men liggantono to banggue éthique kam jomum waɗira ɗon ko ha waɗa servir ko direction ji ɗi ganduɗa mbaɗireɗa ɗon ko ha mbaɗa servir kono noon hande ɓen ɓe ganduɗa ko wayno Sonacos yo tan dokke tan mbaɗɗi fayida mbaɗɗi démissionné baɗani ni voilà seede wala ko direction ji mbaɗɗi stratégique sa ƴeewi ko wayno Sonacos hay so tawi kanko garɗo o guilo ari so Allah yimɓe ɗe jii kam caɗele ɗe ganduɗa engagement ji ni ɗiɓe ƴettuno kamɓe laamu ngu sibo kanko Ousmane Sonko e conseil makko interministériel nde ɓe ƴetti nde wonande to banggue Sonacos fandare nde ko ɓe ummitino ɗum ɓe kaalino hay to banggue kanko Mabouba nde o yiyata ɗo wonande record historique laamu ngu hollino kañum tan e Sonacos to banggue wonande commercialisation to banggue guerte ɗe maɓe ƴettu ko abbi e temedde 3 tonnes 300 tonnes ma Sonacos tan ƴetti ɗum kono noon en jii kam wona ko hunde nde ganduɗa laatima sibo ha hande ɗo to kaleten so tawi a ƴetti lawol ngol aɗa fayi Sénégal oriental so tawi a ari ha Kaffrine ma taw ɗon guerte nan ɗon ha joni jahani Tambacounda haalaka ha to banggue wonande e nder Kaolack sa ƴeewi e ladde nde ha joni Sonacos nan ɗon waɗi to banggue wonande koɓe mbiyata ko en mbaɗi sekuji mabɓe ko guerte ɗe ha joni jahani ko direction baɗɗo stratégique ponnoɗo yaltinde leydi Sénégal to banggue caɗele ɗe ganduɗa ko ɗum woni ɗo gurten ɗe sa ƴeewi hande ko yimɓe jiggoto ko e diwlin aɗum heewi no feewi kono kadi on huile tournesol wonande on diwlin baɗete toon to Sonacos ko ɓuuri ko heewde koko nawate caggal leydi beele ɗum fotano wonde kadi koɓe mbiyata ko Sénégal daño autonomie to banggue diwlin mum mo fewnat ɗum ɗon ko caɗele ɓennene wadde ɗumen démissionné hollita tan wonde comme garano gam wadde servir leydi Sénégal garno ko c'est des postes ɓe ganduɗa ko hande Ousmane Sonko yeehi ɓe jaade mum kono noon wonde poste stratégique kadi ɗe ganduɗa yimɓe Ousmane Sonko hande ɓurɓe jalɗade e gondigal e Ousmane Sonko nana keddi ha joni baɗo sa ƴeewi ko wayno port autonome de Dakar banno Waly Diouf Bodian kañum gam ha joni nana nangti waɓe no Gagne Demba Touré to Somisen sa ƴeewi to banggue Lonas ko neɗɗo makko woni toon eɗen mbawi wiide dal dendagal poste uji gonɗi ɗo ko wayno CDC caisse de dépôt et de consignation Fadilou Keita eɗen gonɗini kam hande woni conseil des ministres hanki wonno conseil des ministres autant pour moi hanki wonno conseil des ministres hankadi noon kam ɗiɗo conseil des ministres uji ñande aljumande hayso tawi kam to banggue aade Sénégal conseil des ministres mum ko alarba tan nde wawi ɓe change ya e waɗi ɗum ko gouvernement o nde ari liste o nde mbaɗi ɗum publié nde ɗum ne wawi famede siɓe ɓe mbaɗi e semaine o passation de service aji mabɓe eɗen gandi kamɓe ɗo koɓe yohoɓe ko ɗum ni saabi en jii port autonome mo Dakar guila heccanki kanko Waly Diouf Bodian omono tan waɗa signé to banggue wonande haala makko joni no deeyi ko haala jaam natti wonde haala hedde banggue elle ko yiilade jaam hakkude ardiɓe ɓe mawɗa Abou laamu wel sa tottama port autonome de Dakar eɗen gandi ministre ko joɓetata ko to banggue salaire a ari a fuɗɗima ƴettude prêt bancaire a fuɗɗima tottede galle logement a tottama autoji a tottama garduji ma ndewi caggal ma aɗa nemi aɗa ñamli banque a yoɓani taw so tawi ni tan oɗo rupture ari yo ceergo yo wat so tawi a wona neɗɗo nunɗuno no fewi walla mi anda no a wona neɗɗo vraiment jonaɗo sa renaki tan a salitu ɗum heeɓimo ko ɗum saabi wonande o moyti e yiide wonande omono fadi parti o ha e ko haali hen ko kono mboɗo sikki haala Ousmane Sonko kay walla ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen gartirmomo wannoɓe démissionné wonnoɓe to Lonas e banggueji eɗen panim fo e wade noon kam eɗen gandi hande kanko Fadilou Keita en jii caɗele ni gonɗe toon to ganduɗa ko CDC leyɗele kewɗe guilay Yarhamou Diallo Picc leyɗele mum ɗe mbaɗi annexé eɓene ƴetti ɗum ha ene heewi to banggue Bambilor kono hakkude makko e Sertem en jii caɗele ɗe ganduɗa nan ɗon mbaɗa hakkude kadi Sertem e DER en jii vraiment caɗele nan toon ɗum kam ala kulli haali ɗen padi ɗeɗo kam Fadilou Keita Waly Diouf Bodian en ɓeɗo noon kam eɗen gandi ko yohoɓe heddi noon kadi sa ƴeewi to banggue kadi politique
e ɗum wawi wonde koɓe mbiyata ko hakkude Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye toon to Assemblée nationale ɗon e kadi ene wawi wadde ɗon jeu nemo jogui des directeurs ɗe ganduɗa ko baɗɗi souverain o wawa wadde ɗumen défendre sibu kamɓe directeur uji ɗi so tawi eɓene poste uji mabɓe so tawi kamɓe foof ɓe ɓoftama ɓe jeehi ma ɗum jiminan caɗele Pastef sibu parti politique alay sago daña ko yiyete ko financement guilay kawteɗe jomumen waɗata guilay mobilisation ji ɗi mbaɗata ɗum namdi ko kalis namdi ko ngaalu te eɗen gandi directeur général joguiɗo direction ko wawi ko tottidde ministre o wawa ɗum tottidde wadde ɓeɗon wonde ɗumen toon ma wawde walludeɓe to banggue wadde comblé won certaine gab wawde wadde financé parti o e ko way noon ɗum ɗon ene jeeya hen baade kanko Ousmane Sonko hande ko kanko jogui majorité absolue toon to Assemblée nationale ɗum kadi ene wawi wonde loocol ngol ganduɗa omo wawi jogade wadde alerte hulɓinirde ɗum kanko Bassirou Diomaye wasa ɓoftude kadi direction ji ɗi foof mawɗamo taw hatta Bassirou Diomaye Faye ne jogui kañumne loocol ɗo garten ko wiide hakkunde neɗɗo nanɗoma e dawugol haɓanama woni mawɗoma ina dugde ha woni gonɗa so yeehi heddade ɗeɓa hamnade ƴewde min ko leydi liggantomi ko ɗanceɗele goodi namdal cekkital haade men artude namdal men ngala laamu ngu danama won diwonuji goyi keɓani Kaolack nana foɓɓanana yo ko famde fof dañi jagorɗo nayyi beele Alamin Lo e Bassirou Diomaye Faye ɓe tugni koye diwonuji no feccitino nden banggue galleji diine banggue région ngaji banggue kinde banggue leƴƴi ko jiiɗa hen oɗo gouvernement alay sago ɗum waɗat mataw mi haalino ɗum nani mbiɗen composition nani koye pundi wonno joni yo arte composition gouvernement kam alay sago a wattorto galleji diine ɗi a wattorto région ji ɗi ɗum kam alay sago sa waɗani ɗum Amin Lo ƴeewen mo kanko hoore makko holɗo jeeya e holɗo ko almudo holton donc ɗum ɗon toujours koko jouata ɗum ko gouvernement ji men ko kañumen mbaɗirta noon walla ko manam to banggue leydi ndi ko kañum aadori hono noon mboɗo sikki bon hayso mi tawi min mboɗo wooya mboɗo yiya département de Podor ɓurani yiide hoore mum no feewi to banggue c'est vrai keɓe kaala to banggue ministre Ibrahima Sy kañum jogui cellal hay so noon Ibrahima Sy ɓe mbi ɓe guitti ɗum gardiɗo Pastef département gardiɗo Pastef garde bon eɓeni hen kam sey fidde ɗum o saaha koye hen ɓe goni yimɓe hebdemo téléphone kanko Ibrahima Sy ha woodi ɗo pawɗen kono en keɓani mbaɗono Cheikh Oumar Ba ene jeeya e Podor ne jogui koyngal e Podor kono wona neɗɗo baɗo politique ministre kesso joguiɗo kala ko fatuno e ndema e gaynaka kono wona neɗɗo wona politicien wona kadi joguiɗo base politique hayso tawi mboɗo haaldanɗo e musidɗam kañum ne jeeya koye coalition Diomaye président Papis Komi mboɗo yiyamo onon o saaha maître Moussa Diop ko neɗɗo joganoɗo yakar peut être ne wawi nadde e gouvernement o walla hayso tawi natani ni won direction ji ɗi ganduɗa hande ko baɗɗi stratégique beele jomumen fota wonde darde mumen haɓade wawde hollidde koye mumen ha président yiya ɗumen beele totte direction e ko way noon kono noon ko ɗum kam hande ko hunde jalɗude e laamuji men kala hen kan ndeɗa waɗa ko composition gouvernement ma alay sago to banggue diwnuji ɗi banggue faldeji ɗi to banggue galleji mawɗi diineji ɗi a tottat ɗumen gueɗal mumen ha timma Moussa Diop joom landa Samba Dogata ma en gatto e makko kalden makko e nden haalande baba garten e ɗum fof no lelnirani miijotoɓe miijima windoɓe windi addoɓe gaddi waɗoɓe dawugol ɓe mbaɗani dawugol haalleɓe hol yiyandema ewnago panta e Al Amin Lo e wonde mum ko poti huccande joni joni ɓe momtan yimɓe gonɗi ɗo joni mawɗo Abou so tawi tan ko haalde gonga eɓe yimɓe nana kala to banggue caɗele justice caɗele to banggue sport caɗele to banggue réconciliation hakkude laamu ngu e les opposition société civile e ɓesguji ɗi e ko way noon kono hande mboɗo sikki koɓe mbiyata ko urgence mo gonɗen ala fof ko ɗo ɓe mbawi wadde ɓe jaltina yimɓeɓe mi sikkani so tawi mbat ɗo ko ganduɗa nde ɓe ƴetti leydi ndi maɓe pawɗo toon leydi ndi kono noon caɗele ɗeɓe saabu mbasen kadi yimɓe alay sago ɓe mbawa famde dégâts ji ɗi ganduɗa oɗo gouvernement mbaɗi ɗum baba Abou kamɓe ndeɓe gaari
ñamande nde ɓe kalata caggal nde ɓe kaali dette caché mo ɓe mbi ko 7 milliards de dollars nden sa ƴeewi to banggue leydi ndi eɗen sa ƴeewi to banggue dette men public dette leydi Sénégal wonno ko 116% du PIB 116%. hande dette o so tawi a ƴeewi dette Sénégal dette l'état du Sénégal eɗen ay 132% du PIB fof sa aɗa ƴeewa pourcentage 1% du PIB wonata ko hedde 246 milliards francs CFA joni noon so tawi a calculi 296 milliards joni noon so tawi a ƴetti 132 mbaɗa ɗum multiplié par 246 milliards so tawi a sowi ɗum a tawat hande leydi Sénégal dette mum ene yaare e ujunnaji 5 milliards to banggue ñamade ujunnaji 5 milliards pawɗe temedde ɗiɗi woni 5200 e ko fawi milliards to banggue wonande ko joguiɗen e leydi wadde hande mboɗo sikki urgence o tan ko kanko Al Amin Lo ko gonga yimɓe ene gandi cagat ñeñal makko to banggue o wonino directeur national mbo CBAO o wonino neɗɗo mo ganduɗa ko surtout koto banggue macroéconomique ko neɗɗo gandaɗo hen keftinaɗo hen darde mum no fewi wonko fuɗɗi arde ko kabruji belɗi sibu FMI waɗi annoncé wonande ene tijjaɗo ñande 15 lewru juin gam ɓe mbawa ha joni kono kadi kanko o mo ganduɗa ko Cheikh Diba accudemo ɗo ko hunde wonde fayida sibu won golle ɗe ɓe mbaɗno won golle ɗe ɓe puɗɗino hakkude ministère des finances et du budget hakkude mum e FMI won jawte ɗe noon so tawi on ittam voilà hay so tawi caɗele ɗe koto banggue restriction e ko way noon restructuration e ko way noon fo e wan noon kam wonɗo ɓe puɗɗitino ɗum yeehi ha woɗɗoyi ittudemo ɗo ko caɗele wadde hande mon heddi ha joni eɗen cikki ma ɗum fuɗɗo beele FMI kulol mum wonno tan ko probléme ko Ousmane Sonko haalaji ɗi haalatno fo e wade noon kam ko fuɗɗi ko urde ko yettere Allah eɓe ɗamina ɗo e 15 lewru juin mboɗo sikki kanko Al Amin Lo kadi ko neɗɗo mo ganduɗa ko bawɗo haaldude e ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni FMI banque mondial hay des institutions ɗi ganduɗa ko financiére sibu ko ɗum tan wawata hokkude en hande ko mbiyata ko opportunité beele Sénégal wawa yaltude e ɗeɗo caɗele au moment où hande en jii to banggue taux de chômage o crise économique o no wayni ɗum yeehi ha tagui riwi ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni les financiers wonande ɓen ɓe ganduɗa ko investisseur en hande dogui mboɗo sigi fuɗɗi ko urti caggal jihagol Ousmane Sonko ardudemo ɗo e haala makko ne tawno haala tan wonko bonnanta sibu de Ousmane Sonko nde o haali tan nden oɗo agence de notation Bloomberg haali Sénégal kadi koko jippi haalis to banggue agence de notation kala ko fatuno e ɓamtare leyɗele ko way noon eɗen ɗamini so tawi tan deƴal kadi ene waɗi stabilité to banggue leydi ndi sibo hande ɗo ɗo gonɗen kadi ko hande ɓuuri hulɓinade Ousmane Sonko ko kañum jogui majorité absolue toon to assemblée nationale hande mbasen yejjidde député kamɓe ministre uji ɓe goni koye session budgétaire so tawi kanko Ousmane Sonko en ganda kay so tawi conseil constitutionnel ko gonga sa ƴeewi ni to banggue kam conseil constitutionnel sa ƴeewi maɓe kaal caggal nde kamɓe député ji ɗi ɓe mbaɗi ko yiyete ko recours windude conseil constitutionnel wonande wonande Ousmane Sonko wona neɗɗo poɗɗo yaade toon to assemblée nationale so tawi jalɗi o woni président de la assemblée nationale nde o wela fof omo wawi wadde convoqué député yo ar ministre yo ar so tawi ko ɗo e question écrite e ko way noon ɗum fof ene wawi wonde e saaha fof mbo wela kadi omo wawi yandinde gouvernement wadde ɗum motion de censure Al Amin Lo woto jejjiren ko poɗɗo yaade toon to assemblée nationale sibo so tawi a waɗama premier ministre aɗa jogui 80 balɗe capanɗe jeenayyi lebbi tati e nder lebbi tati ɗi ka poɗɗo yaade toon to assemblée mbaɗa déclaration de politique générale ɗum ɗon nan ɗon woto jejjiten kadi AGER oɗo dossier mo ganduɗa jogui ɗum ko Jean Michel Sène to banggue électrification rural hande ittama ministre kala ko fatuno e énergie e ko pétrole e ko way noon totta ɗum ko Abdourahmane Diouf mo ganduɗa ene jeeya e
ɓurɓe addude caɗele hakkunde Bassirou e Ousmane Sonko e wadde so tawi ɗum waɗi sen ndenaki kanko Jean Michel Kodiaɗo kono kadi rapport makko nanɗo caggal nde o windi ministre des finances dartingol golle ɗe e ko way noon fof e wade noon ko caɗele joni noon ɗum ɗon ne goto e mabɓe fof ne wawi jogade arme Ousmane Sonko gam wadde protégé yimɓe mum assemblée nationale wonanto ɗum ko arme Bassirou Diomaye kañum jogui déjà jogitari mum jogitari mum kono o nane jogui fetel mo ganduɗa ko biyeɗi ceerɗi kankoji gallaɗi ɗi sa ƴeewi Bassirou Diomaye so tawi motion de censure waɗi hoto Allah wat article 52 de la constitution ene hokkimo kanko ne jogade kam on de ko yete ko ɗo wawi rewde beele o waɗa ko yiɗi wadde ko ɗum ɗon e kadi ma mbaɗa adressé à la nation e ko way noon huccidde ɓesguji ɗi wadde en direct télévision ji ɗi ƴettita ɗum ande ahade won crise mawɗo woni e leydi Sénégal en ñagahi Allah arde e hay toon kono fof e wade noon hande oɗo saaha ko kulol ngol noon wallata en tan ko kamɓe hakkunde to banggue wonande institution parlementaire e kanko président de la république stabilité waɗa hakkunde mabɓe beele kanko Al Amin Lo o waɗa ko yiɗi ko wadde beele jalten e ɗeɗo caɗele ɗum foof noon ko gonga ngal ene wawi arde investisseur en ne mbawi arde ko way noon kono ɓenne kadi addugol mumen FMI gargol mum beele ñamla Sénégal banque mondial e ɓen ɓe ganduɗa ko investisseur en ɗum ɗo foof yowiti koye stabilité wonande deƴal hakkunde Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye a jaama ko hen fawa Al Amin Lo min ewnimama mo o tawi ko galle baɗɗo yimɓe heyɗuɓe ɗomɗuɓe tampuɓe hayso bameji ne goodi looɗe ne goodi ndiyam ala koye makko jikke fawa namdal cekkital musidɗo wi koje maji ɗi gasi ɗum ɗo foof hol dande nde opposition fotitade hen saabu mi ɓooyi wiide hay Diomaye Sonko ko Pastef naɓe tan kaɓata Pastef 1 walla Pastef 2 3 walla 4 holto opposition ɓe calinoma mi haaldin ɗo e paama o hamin dugde ɗo mbimi nde ɗum waɗa nde ɓe ponno ko wadde ko mataw ɓe jaɓno cour constitutionnel ɓe mbi ala kamɓe ɓe padat tan ko ɓe gaccida Diomaye e Sonko beele ha Diomaye e Sonko so won kawɗo hen ina nafa ɓe kamɓe opposition eyyi oɗo kam saaha mo gonɗen o phase mo gonɗen o hande o saaha phase mo gonɗen o hande saaha ko hande ni ɓe ponno nanede ɗum ko opposition ɗum ko société civile ɓe poti wonde ko des segments ɓe mbaɗa servi wonande ɓe beele ɓe mbawa ɓe jalta ɓe ƴeewa beele ɓe jaltina Sénégal e crise mo gonɗen o ɓe mbaɗa kadi servir ko yiyata ko des garde fous beele wawde hulɓinde institution parlementaire kanko Ousmane Sonko président de l'Assemblée nationale woto jejjiten kadi so tawi ɓe ɗanimo noon no ɓe ɗaniri ɓe donkaba yo pin Ousmane Sonko hande koko ruttoto e opposition wona chef de l'opposition en jii hande eɓe nayi congrès ji mabɓe koɓe noddoɓe eɓe nayi massification ji gam wawde ha joni rendinde ko kala ko fatuno e parti makko wawde ƴewde kadi lowte gartoje e landa Pastef sipo hande woto jejjiten darde nde o dari nde ko darde opposant beele kamɓe opposition wonnoɓe ɗo e ɗiɗo duuɓi ɗiɗi hay so tawi ɗoygol ɓuuri hewde e mabɓe darde ponno darande ɓe daraki ɗum beele ko fotɓe tan jooɗade ɓe ndendina juuɗe mabɓe ɓe goppa Ousmane Sonko kañum wonay politique o ko kañum woni wo kaalo ko kañum woni baɗo alerte hay so tawi fof e wade noon oɗo bilan mo duuɓi 5 alay sago oɗo mandat kanko Ousmane Sonko omo jeeya e janggo jaam kon so mbaɗa comptabiliser juuɗe mabɓe nani hen fof e wade noon so ɓe ɗanima kadi ɓe totta Ousmane Sonko jogo sawru ndu wona chef de l'opposition hande noon ɗo fof e wade noon to banggue politique wona toon kalden kono ko foti ko wonde darde mabɓe ko kamɓe opposition société civile o kamɓe fof ɓe ndenda ɓe mbaɗa bloc ngam ɓe ƴeewa wonde alerte ɓe gona défense hakkude Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye wadde stabiliser leydi ndi mboɗo sikki ni kala ƴeewo leƴƴande sa woni leƴƴiyanke to banggue politique hanki nde ɓe heccanki nde ɓe mbaɗata jarore wonande hommage fewde e Ablaye Wade sa ƴeewi ko renti toon ko famille libéral gonɗo toon e wonɓe toon ɓe sa woni leƴƴiyanke to banggue politique wodat ko jiiɗa ɗon ɗum ɗo de e ley so tawi jooɗama yewtidama wodat ko mawon ko jibini baba fulɓe no mbiya so tawi konngol yonti a ala fetel a ala condi a ala kuye a yahani honoyde a ñawdani a lootani so tawi nayi konama feccotako opposition so tawi haɓaka accidi yimɓe soɓe keeɓi ɓe peccotako an haali PDS ɗon cekkitotomi musidɗo yafomi mi keeɗima lewlal communication Yaya Sako haali
woni caɗele PDS ko Karim Wade Karim nana caggal leydi artata wotoɓe ko ɗo ɓuri hewde landa o dañani gardiɗo mata ɓe cuusa ittudemo beele PDS woni koye laawol ngurdam mawnude walla woni koye laawol mayde ina to caggal eɓen mbiya noon Bassirou hanki nana waɗa ɓe charmé noon heccanki eyyi Bassirou kam nana waɗa ɓe charmé Bassirou elle ko piɗɗitiɗo mi haali hanki mbimi bandiraɓe jeeɓe mbi ko ɗum woni mbimi Bassirou Diomaye Faye ko toɗɗa ko fayi hannde ko ngol ɗo tini o wellitima huccodirde yimɓe haalde nde ɗo haalana caggal nde o tongi hay so tawi o weddima laaña kam fewde Ousmane Sonko ko noon ko noon tan goma foyde goɗɗo kuwe kono noon ko politique jamma jomum mbawa yettude mbiya sa yanaki mi nawma laka sa yanaki nangam nangamude mi salmini Badiana naɓe Bignona naɓe Bayla Beelay Kati Pabanga ha yettoyi Jululu en jettiɓe kamɓe foof baba konngol ma cekkitol mboɗo andi eyyi konngolam cekkitigol ko jarnude bandiraɓe foof vraiment e cuɓogol mabɓe piinde no mbimi e kala saaha battori piinde no fewi sibo e kala saaha eɓe mbiya noon aɗa janggi pula janggi fraysi minen ɓe janggani fraysi ɓen kewoytade e eto futtane hayso wona poof seeɗa seeɗa fof konngeli tan ɓuura ɓattade pula o jaafoɗa eyyi aɗa andi yalta commentaire aɗa andi il faut ɓe yimɓe hen saahaji aɗa andi ma wonan en caɗele sa yi ya haal ko loi organique yayi ya haal e constitution ya haal e loi ya haal heddi noon ko gueɗel kadi ɗum ɗon wonko won windande hokkata pular mi anda ko ɗum windande walla ko alerte ko darde nde ganduɗa mataw waɓe no fof on kaɓama hen beele yontani pular daña académie on saaha kala kaɗa haala ma andu ɗum ɗo ma sod livre académie waɗe ɗum waɗe nanendo hen mbawa ɗum humpitade beele mbawa andude dosɗe ɗe e ko way noon eywa ko wona ɗum ko yettude bandiraɓe men ɓe kono mboɗo yetta kadi mawnam mo ganduɗa ko minen jeyda ko neɗɗo mo ganduɗa ko balluɗo en no fewi ndiye Abou Diye won sibu neɗɗo mo ganduɗa ko ballitomo no mbaɗirɗa émission ji ma ballitomo e kala saaha Daka Medina Gounass o wi ko mbaɗandi onon pindi kono yohoɓe ɗum noon ƴettu oɗo wutte walla sod oɗo wutte daña ko mbaɗiroyɗa Daka julde taski nde ɗo ne ko noon o soodi ko comci o yi kam nda ɗum ɗo waɗir ɗum julde ko way noon ko neɗɗo mo ganduɗa kala ka waɗa ɗo e pindi wona neɗɗo mo ganduɗa ko baɗoɗum rate wona juuɗe makko min de comcam Moussa Diallo Abdoulaye Diallo ha joni wonki heɓ o ala o rewnani juuɗe Abou noon ɗum noon en jettimo kanko mawni men mo ganduɗa ko Abou Diye won ko neɗɗo kadi mo ganduɗa ko timtorgal hande e kala suko sibo min nde min mawni min batti hakkille ko yete ko to banggue étage min ji ɗum koye makko ɗum noon je tenais à waddemo rendre hommage waddemo félicité hollidde kankone o jeeya koye sukaɓe ko gonga koɓe sukaɓe kono ko suka mo ganduɗa yiiɗi nafoore law andi ko woni ko yete ko ɓamtare suudu baba gam jingande leñol e ko way noon sibo guila emin pamɗi so tawi kala koɗo tedduɗo so lamɗo so ceernajo so sérifajo so naati e wuuro ngo so tawi ene teddine nawate ko galle makko wadde kanko ne ladde makko ko yete ko bonani ko neɗɗo mo ganduɗa ko hande minen fof ko ladde jaara min jangi ko yete ko dañde joom daña dawta wuuro ma daña jodna galle bamma ɗum ɗon min jangi ɗum e kanko Abou Diye won min calminimo kanko e wondiɓe makko toon to Denver Colorado ko wayno Alkasum Sall jeeya ko dungo wuuro ceerno ko neɗɗo mo ganduɗa kala ko watte ɗo e lewlawal communication e émission ji ɗi fof ɓe gona ratoɓe ko noon e musidɗo makko goɗɗo mo wondi ene yiye Issa mo ganduɗa ko Issa Seck toon to Waali Jangtan e babe amen biyeteɗo Idrissa mo ganduɗa kañumne Idrissa Ali Ba ne jeeya surboti ha Amadou Ali Wan wallay Amadou Ali Wan e kanko moƴƴuɓe o Idrissa Ali Ba mboɗo sikko jeeya surɓoti walla bokkete kum waynajo ko boɗaɗo ko jasarnajo ɗum noon kanko e mawne men Abou Diye ko kamɓe gondi kadi kala kene waɗe ɗo ɓe gona ratoɓe ɗum en calminiɓe en juuri mabɓe en beltani mabɓe kadi e yidde mabɓe e galle o pindi média mawɗo Abou
a jarama pamen paminan ko ɗo haali ñaga ɗon yafuya sa haali fonde gande a haali en gartat e ɓesgu Amadou Yero Sammo nde gonɗen mission chinoise to Mbumba walla Sayed dande makko gonagal makko ɗon wonde jaatigui bandu en weeɓani aduna wiya ko meeɗi yetta ko natti en jetti Oumar Gaye mo Siwe Thiambe gonɗo dowlaji denduɗi Amérique o yettamo o jarnama lewla communication baaɗi men ɓimen Faty Moussa Ndiaye kanko wallano Djiby Dieng omon toon to Cempenge guele nowde guele coccaka laaɓi en jetti mo ganduɗa ko kañum woni hono Aminata Mbaye ko toon jeeya en jarnimama no fewi no fewi en jetti Hawa Diagne mo ganduɗa oɗo sa joni nan toon to Kanel to en jarnimama mo ko ɗo katen yewtere men nde ganduɗa ko pamen pamminen yettude Abdoul Mbaye ancien premier ministre en jeehi to en jiimo ko ɓoyani ko en jewde makko nde o nodda Bassirou Diomaye Faye noddimo de holko o yii hen ma e mbadde makko yewtere o tonganimi yewtere nde o wi Abou Samba Diop mbimminam o wi Bassirou no jogui anniya moƴƴo faade e leydi Sénégal aɗani noon Abdoul Mbaye ko keynam billo ha jalten tan ɓen Fatmata Sy Dialli ɓe mbayi a jarama e gartan salalah ɗo jaaɓi wadde kanko o wi ko jodde Bassirou ko ancien premier ministre kamɓe fof ɓe noddama o wi o yenna tan o wi kam Abou Samba Diop ko janna min Abdoul Mbaye mi fenta mi nafoguinta o wi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ina jogani leydi ndi anniya moƴƴo yo Allah hokkuma yettinde saabu so yettini ko enen fof keƴata hen en calmini Billo en calmini Rakiloɓe lan gasi ha laaɓi ɗo katten ha ñande wonde so jeeɗo ñaawi